أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أراي موسي بيجول بتدو بتدير بالإسلام باوين يتو دي أوبا جسيني دو وو دو مرون كتا ويتدو الله tagudo en wadi en bani adama o wadari en kulle o wadi en julbe o subani en dina hurka mojude dinaaji din fu o subani en kadi khairu khalqillah hurdo mojude tagge fa go fu o wadi en kadi ka wi don kuntun khaira ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah bawdun do fop kadi kiden juula e o muhammad sallallahu alaihi wasallam kanko e bengure makko ne fu e sahabaabe makko be fop mabbe e kala wondo e lawol beedo ila yawmil qiyama baaw dun do musiddo modon ka diina e ka enna e ka leydi abdallah yallo jodordo fondo Bruxelles salmini on salminango l'islam salminango hakkunde juldo e juldo yo anda wadu en salmondiro e be kadi ka aljanna makko yawma la yanfa fihi malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim amma baad musibe julbe teddube fa khairul kalami ma qalla wa dalla ko buri mojjude yewtere fo ko yewtere rabbidude harahide timmin inde tindini ko dabba ko e mudo musibe julbe teddube la budda min al maut fere wo ala ko be maye yonnum be dabbe wadi mu gaddi mango fi al yatima be mi fuddara ko fi mayde ko ndu wadi simini fi mayde wona be kipede fi mudum be ko wiyete kon ka al yatima be wona be dankere do fu Allah subhanahu wa taala jettitino mawbe be do be bayla jal mabbe ngal waawi timmugo do wa wonde hara ko min Abdallah acci al yatima do way wonde hara ko Cheikh Abdallah Almagne woni ko acci do way wonde hara ko ko mudir directeur centre dum Cheikh Rashid hara ko kambe tik joni non be do mabbe feji hande kadi mo be meden yo wadu ka hakkille mudum wastay hara ko biddo ma wona ene ede do faybe temedere e cappande jeedi do wona be ene ede be nyawndete be holtinte be honnete be nyamminte be yarnete be jannete kadi dum do fop ko musibe meden andube wuri mayay woni ko darani dun do na e der duubi sappo na e der duubi nogay yette jogande ma 2003 ha 2004 ha ka fewndi fewndo ko duubi nogay on woni yahude dun do goddo no dogude dun do fi biddo goddo be toriki Allah subhanahu wa taala ya Allah okkoron ko doga fi modon hayyan wa mayyitan ya rabbal alamin joni en nani ko be yewti do kon ko hadis goto pet mi addata do mi darna yewtere ande komi yettido yewtere yeso dakatira e mashayikh insha Allah ko baytumbe inni ballighu anni walau aya yottinane la hay sey ko aya goto daadon ka docteur Malik docteur Mu'min Cheikh Rasidien sifa be do ka be woni aray min Abdallah mi hana yettugol do kongol kono ko woni yettirde ko fi lerdingol fi yidugol kadi andugol wondema pellet ngal gollal jokkangal do ko ngal gollal do hanuden dogande ngal do hanuden podondirde o fi zalika falyatanafasil mutanafisun se njettido yewtere anden nelaado sallallahu alaihi wasallam e maki kanko woni khairu khalqillah buri mojjude tagge fo mum fo ko Allah tagi ko fop wonari o tagi ko berde Muhammad ne buri mojjude o inni odo o yetti odo kido Muhammad sallallahu alaihi wasallam odo ala hebo yeydo aljanna sila yutirdo bawo odo kala inudo kan no yidi Allah kadi ko be o yutire bawo odo kadi ko odo no yewti en hadith ko ko jodde fi mum no be maki ana wa kafilul yatim ka hataini fil janna min e kala dankido alyatimajo wano di kollido di burdirni ko nime murdiro e taka aljanna joni non bi maana anato yeyi aljanna plasiji monni ko yer kundo betto ni ko burdoita si a dankike o alyatimajo do wallahi summa wallahi goto e mede yida accugol alyatimajo wallahi summa wallahi mo be mene do yidi nyamugol nafa bibbe modo simaya wano mawbe mede woni nyamede fewno nafa be e nafa meden ado wobbe mabbe fataade jonno hida fala heboyde aljanna dambugal gangal udditanike ma ya danko wal yatimaaji hida fala heboyde aljanna ha ho heotido haray hande kadi holtingo al yatimaajo mojjina mo ka wona hida fala horidoyde ne laado sallallahu alaihi wasallam ka aljanna mako urdo e towde on haray hande kadi fursa o heuti ko do woni tijaratu ma Allah sitay ko gonga wande ba pellet hida fala ko fibuda ko gako aljanna fala e hino lekkolo e hino loose mango hande ko hato jinnen do ko 50 million dum ko 5 million euro non 5 million euro no wodi wobbe meede wombe doginde otoje hara ko 5 million euro de yete ma hara wobbe hara no buri
no woodi e woɓɓe e meɗen wonɓe e cuuɗi pellet suudu ndu kala ne ɓuri 5 millions. No gasara daal wala gootal ma daal ji ɗiɗi ko waɗirɗa suudu ma ngon ɗum pet, wallahi ara no ɓuri 5 millions. Jigon noon ɗo ko fayɓe temedere e capanɗe jeeɗiɗo wona e jannede ɗo diina l'islam. Jon non ne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maki addallu alal khayri ka fa'ilihi, kala tinninɗo fiyo moƴƴere nde waɗi hiɗa mari baraji wanowa muɗum itta ɗo haysi ko 100 euros, 50 euros, ma 1 million de franc guinéen, inna annike ɗiɗo fi o nokku yo moƴƴintine yo danke fiigaka ɓe aliyatimaɓe ɗo woni ko nde'e. Kala ko janga ɗon ko ɓe jangi faami ɓe sakitoyi ngal gandal maɓɓe e hoore adna Allah on fop haray hiɗa mari baraji e muɗum. Ne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum woni ko ɓe maaki, wo hara goto e moɗon kadi woni ko ɗuytantake. Musidɓe julɓe tedduɓe, haani hewta ni en ka udditen noon kontuji meɗen ɗin inchallahu haray fiyen heɓu nde moƴƴere ɗo, ka ɓe maaki ɗon kala dankiɗo aliyatimajo min e makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka ha tayni fil janna, wona waɗi kolli ɗo ɗiɗi ɓurdi ɗi ko ni men ɓurdiroydaga aljanna. Jon noon si tawino hiɗa faala moƴƴere nden janngo haray dammugal ngal hewti. Goto e meɗen anda est ce que hande hiɗen e ñalande asewe ene hara janngo dimanche tawayi en goto anda. Jawdi ndi marɗa ndin hande kadi est ce que a ñamay ndi fosi maya, hara en yeggitari mako ne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam kaɓe maki lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba. Goto e meɗen ndeya teppere tawtoyta ndeya teppere yawma alqiyama hatuma landaɗa ko hon fipiji nayyi, to tawa e muɗum wa an malihi fi jawdi makko ndin min ayna ktasabahu, ko honto faggitiɗandi, ko honto heɓuɗandi, wa fima an faga, ko honto kay woni ko dépense ɗandi. A heɓi jawdi ndin ka dagi, sa landoyama inni mi ƴettino jawdi andi mi darni lekkol ko aliyatima ne'e, mi ƴettino jawdi andi mi financi fi ko aliyatima ñama, mi ƴettino jawdi andi mi financi fi ko aliyatima ɓorno, mi ƴettino jawdi andi mi financi fi ko aliyatima ñawdora, mi ƴettino jawdi andi mi financi fi ko aliyatima janngira, mi ƴettino jawdi andi mi financi woɓɓe fiyoɓe wawa dankade aliyatima. Emba o rapport haray laɓama honno, emba kadi jawdi ɗo financama ɗo haray moƴƴi hande kadi. Musidɓe julɓe tedduɓe, foɗodiren foɗotiren fi ɗum ɗo fino o lekkol wawata gasirde, o wawata timmirde, haray hino hersinani en no hulɓinani en ko mas'uliya kabira amama Allahi azza wa jalla yawma alqiyama. Sen ɓanti étage ji, en waɗi duplex ji, en soodi otoje, en darni cuuɗi, en rew jombi rewɓe, en waɗi piiji fof, tawa lekkol aliyatima on ko aliyatima ɓe woni ɗon ɗum timmari. Wallahi summa wallahi sa nusalu anhu amama Allahi yawmal qiyama. Allah lallitoyten fi ɗum ɗo. Musidɓe julɓe tedduɓe, aduna Allah on fop kala yiyoyɗo nde yewtere ɗo e sati ɗum yiyoygol nde yewtere ɗo fewno ɗo ninini ko ɓura hato jinede ko valeur de 5 000 euros, ko ɗum woni 50 million maximum. Fiyen waw kadi buusude avance en innata golle ɗen haray ɗe timmi, kono haray fewno ɗo ka kala ɗon kadi haray kalitike inchallah. Miɗo toro subhanahu wa ta'ala, toro rabbul ibad on, on ɓantuɗo kammuli weƴƴiti leyɗele tagilan waɗi tagi en en fo meɗen wani en bani adama, kala waɗɗo ɗo mbuɗu goto o waɗiru ndi waji hilla. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah dandu ɓiɓɓe makko ɓe wongol aliyatima. Mi toriki subhanahu wa ta'ala kala waɗɗo ɗo mbuɗu goto hara o waɗirinu ndi waji hilla, kala ko jogi e bakka to janɗi fanɗi suuɗi feeñi ko andi fimo e ko anda fimo, toriki subhanahu wa ta'ala yo Allah on yafomo saabu ɗi mbuɗi ɗi o waɗi ɗo fi yo aliyatima. Ndaare lekkol jilabaɗi, ndaare fayɓe temedere e capanɗe jeeɗiɗo ka wona e jannede, tawata umma islamiya on fou hara hino renti ɗum ɗo. Sa yi ɗum ɗo a waɗari ɗum ɗo, Allah landoytoma ko ayyo jiyaɗo am mi okkoreno jawdi, tawi miɗo mari aliyatimaɓe nokkel kaari, ɓe lance appel on hande kadi ene ko jelwannoɗa fi ɓen aliyatimaɓe. A yeggitiɓen aliyatimaɓe ko min woni ko ƴettiti baba e maɓɓe e yumma maɓɓe, ko min waɗi ɓe aliyatima. Ene ko ayyo jiyaɗo mi ƴettuno jawdi mi jonnuma hande kadi, hanno ƴetta ndi jawdi ma ɗo finance fi o lekkol ɗo, finance fi o markas ɗo, finance fi ka ɓe wawata walade. Ene a ƴetti jawdi ma ndin a finance fi ɓiɓɓe maɓe accido fi ɓiɓɓe aliyatimaɓen. E laaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maki laataki ko wiyete jullo on ñamayɗo ha hara hirto waltina fi ko ittira koƴe, hara kawtal makko ngal hara hino weela. Joni noon musidɓe julɓe tedduɓe, umma on fop enen julɓe ɓen fop wontirɓe états unis d'amérique, wontirɓe asie, wontirɓe australie, wontirɓe europe, wontirɓe afrique, en fop hiɗen landa
yen eto e nder balde didi balde tati haray wawi timmingol dido duhido e suddido paykun e mardo paykun e mawdo mardo buyi e mardo seeda e mo mara few Allah kan hino andi al hali makko on wama yakhfa ala Allah min shay hay hunde ala ko sudani Allah subhanahu wa ta'ala bidotoro Allah subhanahu wa ta'ala on yo Allah niwnu wawi timmingol dido no yawiri no newori haray ka angal jiwtingol haray mi daro wan wado inshallah mi jonnita docteur be karamo ko be teddube wombe gaaben e weltanike be fop mabbe ko accidi tanji mabbe nati do haray don insha Allah haray wata goddo unu kanya ha gayna o huda hore makko haray bi isnillah mi waway hebande min kadi insha Allah haray 2 million de franc ine insha Allah haray mi hewtina din don ustaz Abdallah maado sire aju gire di yarata di ha Sheikh Rasid kadi wawata yahgolo bi isnillah mi daro wad wado mi hay dars ji amenin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bituriki Allah yalla newnu gollal ngal timma onon daribe fi maggal den darorbe ga kongol e ka kugal wombe dogidude faybe ton yo Allah andi tan on sitay jama on andi tanari on wondo wadde kon fop yo Allah wadu harako khalisa ko laban subhanahu wa ta'ala yo Allah wodindu yingo e nani yo Allah yi'an on Allah wata jama on yi'o ya rabbal alamin i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.